Cheikh Tidiane so gillame Cheikhu Tidiane so ngombudi maje bindani yoni waso ame Tidiane mi dabbani goɗɗo wana sani Cheikh Tidiane duuɓi jeɗɗorini Qur'ana ko heddi e gande tampani o andi gande nurani o tumni e nasso Qur'ani o ɓeydi gaji irfani yoni kame faabu Tidiane Alhaji Mouhamad Saydou Bama Madina Guna so ɓeydi julɓe ena hani kono ceerno Ahmad Tidiane Bama Madina so ɓeydi julɓe ena hani ceerno Mahmoudou Abdoullahi Ka ceerno ma Jakate mo Agnam Siwol so ɓeydi julɓe ena hani a yiguro siyo adnani o wima Cheikhu Tidiane ko an woni ɓiɗɗo woni dani ko ndawo wirdu Tidiane so jagguɗo wirdu Tidiane tine maydade limani o hulata namde malakani o ejata jango misani Cheikh Tidiane a yawtat sirari tintani o hodday Cheikhu Tidiane e lawol Cheikhu Tidiane aleyka bihi bila sani a rentoɗo wadde gawlani a ɗaɓɓat dañde sahmani Cheikh Tidiane mi juule ɓurɗo adnani Abibacrin Ousmani Oumar Faali usdani mi manti Allah mannani weloy Allahu rahmani yo waddume Cheikhu Tidiane abal khayri siddigo ma Seydi Ba Mouhamadou Sayidun Tombore Gounas so almuɗo Tidiane ɗayani kayi o gongintu serembe Mboure Gounas a gongintu serembe leyɗele fo salaman limaza Tombore Gounas so soccede ruhuji men laaɓa cer nga jurade serembe Mboure Gounas jiya balle sa ñemtini ɗum kisa nana golle serembe Mboure Gounas so ceerno heeɓi wiide almuɓe am o lundima Tidiane yo tijjo bas so gondigu naftowu almuɗo kayi ko gondigu serembe Mboure Gounas gondigu mon yoori elle tufam ko samma waran wini Mboure Gounas so terde so ɓerɗe jehen mbarroɗen so jawɗele ma ɓesgu faade Gounas baroye Mbour ko poyal ne yeyni fofo to leyɗele Fouta e Mboure Gounas faya sanatana hoya mursida ilallahi lillahi Mboure Gounas abal khayri siddigu ma Seydi Ba Mouhamadou Sayidun Tombore Gounas. eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe musidɓe tedduɓe e caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam eɗen mbiya weluye Allah e jurumderu muɗum yowne ceerno Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu wona e dendagal muqaddameɓe makko e khalifaɓe makko ha yetti en enenne eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala yo Allah waɗen julɓe waɗen tijaniyankoɓe kam barke Qur'anul azim ko wona ɗum ko oɗo ñalawma walla mbiyen oɗo kikiɗe ko kikiɗe goto e kikiɗaji l'islam ko kikiɗe mo ganduɗa tedduɗo ko kikiɗe kadi mo ganduɗa belɗo kadi parnorteɗo saabu ko kikiɗe wurtinde enɗam ko kikiɗe wurtinde almudagal ko kikiɗe kadi jokkodirde e musidɗo mum e hesɗitinde gilli hakkude muɗum e musidɗo mum woni julɗo e julɗo ko jeese laaɓɗe musidɓe tedduɓe yiɗodirnoɓe saabi Allah so ɓe jiidiri tan Allah o feeñat hen teddugal ngal feeña hen korsaka feeña hen goto e mabɓe foof ewa jogo hen coftal yidde haalde e goɗɗo on teddugal gongal hakkude muɗum e muɗum sikki ala minenne min beltorima ɗum nde Allah arsiqinno min tawtora oɗo kikiɗe min mbiya tan caggal nde min kaali konnguɗi ɗi min cawtini ɗo ɗi emin dutta teddugal ngal fof e musidɗo min tedduɗo giɗo meɗen sehilu meɗen gila hanki tawi wona hande woni ceerno men ceerno Cheikh Oumar Anne mo ganduɗa walla mbiya ceerno men ceerno Cheikh Oumar Kane mo ganduɗa ko kañum woni hande mémoire l'islam dental manggal ngal ganduɗa ina sari hande aduna he foof kadi ko musidɗo mo ganduɗa mo min gurduno gila hanki tawi wona hande kadi ko musidɗo mo ganduɗa ala ko weli ɗum e aduna hay hunde so wona almudagal kadi ala ko yoɗata ɗum hay hunde so wona almudagal kadi ala ko farnori hay hunde so wona almudagal kadi mo min gandi sunniyankagal muɗum gila ala no foti gila e cukaku emin gandodiri emin gandi sunniyankagal makko emin gandi rentare makko emin gandi ruɗare makko emin gandi needi makko emin gandi ewa karasiragal makko ɗo e ɗo gueɗe foof ina ndendi e makko kanko ceerno min ceerno Cheikh Oumar Kane emin mbima noon e dendagal konngol l'islam fof e dendagal konngol jokkere en ɗam fof e dendagal konngol moƴƴuɓe fof
e wiidema bisimilla ma, bisimilla ma e galle ma, bisimilla ma e wuro ma, bisimilla ma e nokku ma. ala e sago koɗo so naati galle tan mawo bismia, kono ɗo an a bismetake ɗo, an a bismetake e Madina Gounass, kadi a bismetake surtout ma noon e nder galle Alaji Abou Ndiaye a bismetake hen, saabu Madina Gounass hakkude maɗa e Madina Gounass wona ɗo maɗo fuɗɗi, ɗum ko guila hanki. ɗum noon ka joom wuro, ka bismotoɗo wuro, ka gaccitowo, ka duwotoɗo fofof ko an. ɗum noon emin mbima bisimilla ma e galle ma, bisimilla ma e yiɗɓe ma, bisimilla ma e musidɓe ma, bisimilla ma e sehilaɓe ma. emin beltinirma noon giɗo ma o hono sehil ma mo garɗa e muɗum o, fodde teddugal makko hakkude makko e almudagal, fodde teddugal makko hakkude makko e julɓe. Elhadji Abou Ndiaye kala mbo faggi ko moƴƴo, kala kadi paggiɗo mo ko moƴƴo, saabu ko wanma déplacement arma adduma ha ɗo wona a ala ɗo jippiɗa e Madina Gounass, wona a ala ɗo donkuɗa wonde e Madina Gounass, ala wanma ɗum ko teskade neɗɗankagal makko ngal e teskade hakkude moɗon. ɗum noon min mbiya tan ko yo Allah junnu, yo Allah nawru yeeso. kankone Elhadji Abou Ndiaye ko gorko moƴƴo, ko gorko belɗo, ko gorko jiɗɗo moƴƴuɓe, kadi ko gorko jiɗɗo teddugal, kadi ko gorko mo ganduɗa so nangui woppata. mbo wawno wiide ko jandiyanke tan, o heddo e jandiyankagal makko, sa fotte makko salamu aleykum, aleykum salam, ya lawol makko. kono noon almudagal ne welimo, ala kadi ko farno wis wona almudagal, kadi alamuji ɗi kadi elle mbiyata o ɓuuri yidde ko almudo. ɗum noon ceerno Cheikh Oumar emin mbima bisimilla ma e galle ma, min beltanima noon, la siyama noon min en kaldi ɗum ko wona goho wona ɗiɗi, saabu kala nde darmi estati jimami mi meeɗa yiidema to soofi, mi meeɗa yiidema kadi no ganduɗa ina wiye ɗo o fotani darade ɗo, walla ɗo yoɗani e makko. jiyanmami tan koye batul islam, jiyanmami tan koye teddugal l'islam, jiyanmami tan ko e nder yumɓe l'islamiyankoɓe, ko ɗum tan kadi woni haajuma. ɗum noon sa jooɗima yiidema weeɓani, ala e saago somin dañi oɗo occasion noon min nodduma, min jettuma, min jettanma Allah, kadi min jettanma Allah e dow musidɓe ma ɓe jooɗoɗa ɓe foof. nde wonno musidɗo ma saɗa yaada e muɗum ina moƴƴi, o nana e ma ko weeli, o nana e ma ko waɗi fayida, saabu ina ɓeydanamo coftal e andude an holi an. ndeke noon minen emin parnoma, jeeɗa ko Agname Siwol, minen min jeeya ko Lumbal Balaji, enen ndendi département, enen ndendi réseau, enen ndendi diwan, enen ndendi Kotti, enen ndendi fofof. ndeke somin jii aɗa dari darde l'islam, walla aɗa ñanta l'islam, walla aɗa ñantoro l'islam, ɗum minen min mbawa tan ko weltade. emin mbima noon ceerno yo Allah nawru yeeso, yo Allah nawru yeeso. min ñagonoma Allah dendagal ɗo jiɗɗa yaɓɓude felama ngo eɗo jiɗɗa ha e nawde ngo to, yo Allah yettingo toon gam barka annabi sallllahu alayhi wa sallam. min daɓɓiɗino tan jarloɗon min hen, jaafoɗon min, fodde ko min cawtini ko weltare tan, kadi e yamirore musidɗo o. ɗum noon emin ñaago Allah ndeɗo jonde yo Allah limtude e jondeji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, yo Allah teskano en kadi ndeɗo jonde wona jokkere en ɗam, a jokki en ɗam no feewi no feewi no feewi. min mi yettuɗo komi jahowo joni ne wawi taw kamɓe noddimi ni, min payi ko Fouta tan Alaji Abou wi kam aɗa naara, mbimi mi yahata so wona gara, kono a yiɓiɗa andi kamɓe noddatami ɗo, wallahi. ɗum noon ceerno Cheikh Oumar min beltima sehila, min beltanimama no feewi. ceerno yo Allah junnu gurdam, yo Allah junnu gurdam, yo Allah reen, yo Allah reen, yo Allah reen. subaka fo noon nde min daari estati min jiima, emin belto kadi emin duwo, emin belto emin duwo. ɗum noon ha kaza ko ɗon tan. wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah. haade ko Madina Gounass mbiyeten, gonɗen mbiyeten ko jettoɗe godini Allah, mbo gongata ɗanotako, baɗowo ko welade wela, gollowo disnotako, goto galo gandu mbo miijoji piltotako. en jetti Allah, en juule nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. en malnorima kadi ngoɗo wuuro teddugo, laaɓgo, sellugo, senigo, mbo juuɗe moƴƴe laaɓɗe ceer jogui ɗum woni ceerno Ahmed Tidiane. yo Allah jurno gurdam makko e on saaha l'islam yaara yeeso, moƴƴere duumo kadi yaara yeeso. oɗo kikiɗe noon no mbiɗa ni ko gonga haqiqa, weltare waɗi men gado beño bang yo bang.
nde wonno jooɗiɗen koye hakkude moƴƴuɓe ɗiɗo e ɗum ɗo ko kewiɗo hannde wadde ɗum weeɓani waɗanede ɗum weeɓani min ɓooyi yaadude e Cheikh Oumar Kane oɗo min gande makko koko mbiɗa ko min mbiyanma aha wallahi ko noon ko gorko moƴƴo ko gorko juulɗo ko gorko kadi ñantuɗo almodagal e jurmiɗo almuɓɓe teddinɗo alquran ko ɗum min jiiye makko ɗum min saabi min jiɗimo min jiɗirimo ko darde makko e l'islam darde makko e ngol ɗo leñol wawde mo jingande leñol ngol o jaɓata leñol ngol tunwinene wonno ko lumiére ko l'islam ko mimowarde l'islam noon ina foti laadu moni fof danto hen te Allah waɗi inde nde kadi hawriti eno Allah tagirimo ni ko ɗo julɗo yimo fof ne wiye moƴƴo walla waliɗo yiya fof Allah siftorte walla nelaɗo Allah siftorte walla Cheikh Tidiane siftorte te Cheikh Oumar kam sa yi ɗum tan ma siftor moƴƴuɓe e ko moƴƴo noon ko tedduɗo nde wonno moƴƴere kadi wawa dañede sowona moƴƴo golla ɗum fa'ilul khayri khayrum min al khayri e baɗo moƴƴere ɓuuri moƴƴude e moƴƴere wawa wodde sowona moƴƴo ara golla ɗum min beltima hande arde mo noon e oɗo galle momin gowti arde ko ɗo min gowti teddinede ɗo Abou Ndiaye amin jettanamo Allah amin ñaago yo Allah junno gurdam makko min gandirimo ko ce hamme Amadou Ly kono gila min gandimo min gande makko ko needi min gande makko ko neɗɗagal min gande makko ko kaaray siragal ɗo min ɓooyi ɗo teddinede so min tawimo ɗo o teddinto amen so tawi amen sah o teddinto amen wadde fulɓe ne mbiya tawa nafa tawe nafa ɗum amin gandi ɗum e Abou e moƴƴo noon ñagante Allah ɓe mbi sa yiiɗi ɓuɓri a ñagoto lekki daro lekki so yeehi tan ɓuɓri yahat ɗum noon haade ko ɓuɓri e moƴƴiri e leñol ngol en ñagoto yo Allah ɓeydumbo kadi leñol ngol wawa yaarude yeeso so wona yontaɓe ɓe gandodira hay asaman o toɓata ndungu wooda so wona kaaƴe ɗiɗi baɗɗe ndiyam memodirto dow to ndiyam ɗam fusa jippo e men wona ndungu ɗum firti noon moƴƴo e moƴƴo gando e gando tedduɗo e tedduɗo so gandodiri tan joni moƴƴere yalta wona waami yuppo e meɗen min jettanima Allah Cheikh Oumar min jettanima Abou Ndiaye Allah joom men teddinowo o moƴƴo o haalama ko a foof timmi kono oɗo galle ko galle teddugal oɗo galle ko galle kaare siragal tawi ko haqiqa e raɓɓikinade moƴƴo tawi moƴƴo ɗum noon jibinta tan ko moƴƴere assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama on ñaganama Allah jaam e cellal e kisal jomiraɗo nde Allah waɗanta en moƴƴere waɗana en suturo waɗana en yaajede alhamdulillahi rabbil alamina en jetti Allah no feewi en juule nelaɗo Mouhammadou Rasoulou sallallah alih w sallam e so tawi neɗɗo yetti Allah juule nelaɗo jetten kadi sababu moƴƴo gadduɗo en ɗo woni sababu musidɗo tedduɗo o Abou Ndiaye ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamina so tawi a inviti ɗo e Daka ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma Allah ko ñalawma nelaɗo sallallah alih w sallam hawri e ceerno Cheikh Oumar Kane ko giɗo ma a inviti ɗum e galle ma ene wonde délégation ceerno Cheikh Oumar Kane ɓe gondi ɗo ɓe ɗum ɗon ko yettere Allah no feewi ɗum noon Abou Ndiaye min mbima jarama nde wonno neɗɗo so tawi yettani Allah yettata sababu min jetti sababuji ɗiɗi foof sababu ma e sababu ceerno Cheikh Oumar Kane e alhamdulillahi rabbil alamina noon sehil men o vraiment ɓaydi o haali tan hankkidin haccumi haalini e raɓekinto saabu ko neɗɗo mo ganduɗa ko joom hakkille kadi o haala konngol ha para deftoɗa ɗon ɗefat sattude ɗum noon Harouna Lowel Ba min beltanimama min beltanima dendagal délégation ceerno Cheikh Oumar Kane e nde wonno neɗɗo so tawi wiyama ko moƴƴo hankkidin gasi ceerno Cheikh Oumar Kane e ko neɗɗo mo ganduɗa ko nafoore mere saabu sa ƴeewi hande e nder almudagal
mi wiyani baɗono makko ni ala e nder leñol men kono min Cheikh Mara Ba mi yiyani baɗono hono Cheikh Oumar Kane min mi yiyani baɗono makko ko waɗata ko min mi yiyani baɗow ɗum e nder leñol ngol saabu sa ƴeewi ceerno Cheikh Oumar Kane ombo teddini almudagal ombo teddini ceernagal saabu kala nokku mbo ari o ƴeftata ko hôtel aji mawɗi ɗi ganduɗa ko président ji gonata ɗon walla ministére uji gonata ɗon o ara o teddinira ɗum almudagal pour yo almudagal yi hoore mum pour almudagal woto nusku woto jaas ɗum ɗon noon wona hunde tokosere ko hôtel aji ɗi ganduɗa ko ceeriɗo ƴeftata o nodda almuɓe Qur'ana ne gara ene ñaama ene jara ene belto hen taw so ministre ari ɗon weltoto so président ari ɗon weltoto kanko ko ɗen gueɗe mawɗe o ñantata almudagal neɗɗo baɗono noon weeɓani ñembude haccu sawi neɗɗo yiiɗi ñembude mone wawamo ñembude saabu ko waɗi ɗum o waɗani ɗum e nder leydi Sénégal tan walla o waɗani ɗum e nder leydi Mauritanie tan walla o waɗani ɗum e nder leydi Mali tan walla o waɗani ɗum e nder leydi Europe tan partout dans le monde aduna o fof no fotiri kala ɗo ceerno Cheikh Oumar Kane ari kala ɓi pullo ɗo woni weltoto saabu fayida makko e fulla makko e neɗɗagal makko e wondemo kadi neɗɗo mo ganduɗa teddinɗo ko woni ko ɗum noon ñaganoɗen mbo Allah yo Allah juutnu gurdam makko e ñembudemo noon weeɓani waadeno makko kadi weeɓani saabu ko Allah rokkimo ko mi wiyani ala joguiɗo ɗum kono min mi yiyani taw almudo joguiɗo walla baɗirowo no waɗirta ni ɗum ɗon ko hakkille ɗum noon ceerno Cheikh Oumar Kane kadi ɗum ɗon ko waɗata ko duwaw jinnaɗo neɗɗo saɗa wonde duwaw jinnaɗo kala ko poɗɗa ko Allah wallatuma min mi joddima e makko wona go'o wona ɗiɗi yummakko ne jagga hoore mum hoore makko ne tutta e mum te omo teddini jinnaɗo makko ɗum tagui alhamdulillahi rabbil alamina ɗum noon min jetti Allah no fewi min juula nelaɗo min beltima Abou Ndiaye yo Allah yoɓe moƴƴere yoɓana kala dendagal pulagu Allah jarama on jarama ko heddi ko noon après min goppa e jungo makko هل من مرب حواك مالا كمثل شيخنا التجاني لا لا شيخنا التجان هل من مرب حواك مالا شيخ كمثل شيخنا تجاني لا لا شيخ تجان وني كم طالع في السماء منير وليس كالشمس المثالا شيخ تجان يفيد للأولياء ترا بإذن رب الورى تعالى كل المريدين دون ثنياء شيخ لسيدي أصبه الإيالا شيخنا تيجان كونكوني فكان خطبا وكان خوسا وسار خدما على رجالا شيخنا تيجان كونكوني أبي الأجراسي أبي الأبدال أبي الأوتاب أبي الصالحين شيخ كونكوني أبي النجباء شيخ تيجان أوني أبي الكرماء شرنا شيخ عمر منجورت دا صحافف أجوريما ولا بشابان دناي أجيني كونكوني أبي الخيرات كونكوني شيخنا تيجان ماما سن بابا كرسيويمو يا راحلا متسبقا ركباني نحو الجنان روحي وريحاني أدي الألوكة من أسير علاقة شيخ
konko woni qasil hawajisi muddatal azmani ceerno Cheikh Oumar Kane an itti min Dakar gadduɗa min ɗo e Dakar min mbeɗa wonde wele e babaɓe ɓe min ngari ɗo emin jimana Abou Ndiaye Cheikhouna Tidiani ɗo e Medina Gounass emin jimana mon mammon Cheikh Seydi Ahmed Tidiani mamma Serigne Babacar Sy Malick mammum sohna mu khayri si o wi Cheikh Tidiani yu'nil hawasida Cheikh is ataw lil alimil mutazaimil asdafi wal marjani Cheikh Tidiane woni yuhun badat tu'il wara bita'ayyunin min kulli na'in nazirin wal ani wa tashasha'at Abou Ndiaye giɗo ma Cheikh adwawa wa shuawha wa bil aqdani wal buldani kam shahadat aynu haqiqati aynuhu wa tasharrafat bi haqaihil irfani Cheikh Tidiane mbimi kam yimen ma Cheikh Tidiane mi param mi totira giɗo ma wele wimi Abou Ndiaye yiɗi ko jimana ɗum Cheikh Hadji Maral Fouti kodɗo Adama Sira Samba Demba Ali Makhtar o wi ko on woni giɗo ma e mbinnum mo windi ko Safinat Saada li khaliqi khayril khalqi hamdun lahul ula mam Cheikh Oumar wi noone wat ɗum ɗo ko an jeyi ɗum li khaliqi khayril khalqi hamdun lahul ula ala basi fina wa minna wa qad ala mamwi kodowi alal arshi ma ala ula shakinil ala haqqu ibadillahi bil majdi wal ula habibun bihi yuqdil ilahi wa yaklau salatun wa taslimun aliyul ulal ala mamu safura mak habibun nur Cheikh Oumar wi salatun wa taslimun aliyul ulal ala murabbil waral khinzizi iskana ash'ala ala innahu badrun izal amru ash'ala atamul warajan wa abharu mas'ala nabiyyun lahu ala aljinani mubawwa khayati wajahi zikru zil majdi ahmadi wa kanzi wa ribhi zikru fadli muhammadi wali hubbuhu qabla alwiladi ka jalmadi fa wallahi ma azhartu min hubbi ahmadi siwa badi badin kulla adaina yakfi tal tabarakallah min kan ɗon tan ko jolfu ɓe ko duf nagli hajol so cinni minenne kadi ko ɗum min mbawi barkinirade weltinde on andinde on ceernajo omo jogui foof eyyi omo jogui haaloɓe omo jogui montoɓe annabi omo jogui chauffeur ɓe ala fof ko addata ɗon o dakaw machallah o adiri kalmo deñi minen ɓeɗo tan moni kala eɗo woni ɓe goni koye chaine uji asfiyayi min halwar TV banggue goɗɗi seeɗen ɓe moni kala ne jogui haaju goɗɗi ɓe renni ɓeɗo o weeɓani kono kalmo ummino ummoto ɗon no koye makko woni neɗɗo aɗa yiiɗa yaade nokku mbiya yimɓe garen jeehan hay ko ɗarta gummoɗa caggal leydi gona e vol mbiya yimɓe somi yettima aéroport joni jimmi toon kam aéroport jehen go fof acca haaju mum aratoma toon jehon ɗum weeɓani ma neɗɗo fof jabante ɗum addi noon Seydi Kane ko moƴƴo no feewi kadi ɗum kam onon ɓuuri min ɗum andude onon kadi min nana mon no feewi machallah hande woni min ji on ɗum foof noon koye barke makko min kam min personnellement meeɗa fawde kongalem ɗo e Dakar konko addimi ɗo ɗum noon tan mi yejjide gurdamam wadde noon Seydi Kane min juurimama min beltanimama jarama wele assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe jaafoɗon tan mi wasa jaggude konngol ngol ko juuti saabu ko fonno haalede ko fof haalama ko yettude Allah no feewi e jonde hande nde jonde nde nawori gueɗe kewɗe nawori jokkere endam nawori wurtinde relation mo ganduɗa hiɗɗano ko jonde nde ganduɗa kadi ne feññina gilli ko jonde nde ganduɗa kadi ko jonde duwaw Alaji Abou Ndiaye min calminima no feewi min juurimama min ñaguimama duwaw min neldima duwaw somin gari ɗo alay saago ko adi foof min jettino konnguɗi duwaw faade e jinnaɗo debbo o en gandi ko ɓooyani o rutti no waɗɗino goto foof e amen arde ɗo duwanadema saabu ko jinnaɗo men enen foof ko occasion mo ganduɗa
sen ngari ɗo eɗen mbawi yettinirde ɗum eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo weeli Allah won e makko yurmen Allah won e makko Alhaji Abou Ndiaye oɗo fa tabarakallahu ko neɗɗo mo ganduɗa kala gandunoɗo mo hanki e hande na andi ala ko wayli e makko haydara wona moƴƴere wona neware wona udditare o changata aɗa wawi jooɗade fodde hitande a nanani mo sa nanimo wayat kono ñande fo onon gonduno ɗum ko sifa neɗɗo moƴƴo Allah walli kam kadi min ɗannidima min jaltidi leydi ndi min jaadi Abidjan min mbaɗi ko boni boni fodde balɗe sappo walla balɗe jeenayyi emin gondi kono moɗo andimo no feewi no feewi no feewi no feewi ɓewo yaadunoɓe presque ko hedde 11 personnes walla 12 personnes neɓe jettinde goto foof kanko jippini ɗum e hôtel kono wona ko yo sot sérité kono goto foof ko famɗi o tottima fodde ujunaji nogas ya sot crédit mo ganduɗa aɗa noddira ɗum yimɓe galle mon ɗum ko yettere Allah ko moƴƴere sen jooɗima ɗo eɗen mbawi siftorde ɗum Alhaji Abou Ndiaye yo Allah reene yo Allah suure yo Allah walle machallah moƴƴere ne gandiranoɗa hanki nde ha joni haydara waylaki hen te kadi o gollanima Madina Gounass ko ganduɗa ha aduna o firto hay goto wawi jiddu ɗum ko ɓuuri feeñde ko gollani Madina Gounass woni média to banggue communication galle o fa tabarakallahu o liggima hen gueɗe kawniɗe gueɗe moƴƴe hande so yeehi ha ko ganduɗa Dakar so yonti kala to neɗɗo wawi wonde no wawi yebde Dakar batu subaka ha jamma taw a waɗani déplacé eɗen mbawi yettirde ɗum yo Allah yoɓmo moƴƴere kadi média ji ɗi so cuusi arde ɗo wonko golli hen ko heewi Issa Amadou Diop en nanɗo ko journaliste uji ɗo tawɗen ɓe galle he wasta won journaliste uji dawtuɓe wasta won heddiɓe ɗo kono kala média garowo ɗo goƴo mo joguinoɗa adano ne Alhaji Abou Ndiaye ari nde goƴo oɗon iwi saabu haqqille ma wonta e holto jippotoɗa ɗum eɗen jettira ɗum Allah no feewi no feewi no feewi Alhaji Abou yo Allah yoɓe moƴƴere barke annabi sallllahu alayhi wa sallam Alhaji Cheikh Oumar Kane mo ganduɗa ko kanko ummini délégation o ɗo guila Dakar ha ɗo fa tabarakallahu eɗen jettanamo Allah no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi hande ko weeɓani e yimɓe diiniyankoɓe ko weeɓani e yimɓe l'islam galleji hilifaɓe diine ɓe wona tijaniyankoɓe ɓe kala galle guurowo tasawuf sunniyanke Cheikh Oumar oɗo ala e ma sens interdit no tawirɗen mo ɗo ni galle Alhaji Abou Ndiaye ni sen jeehi Touba ko ni o wawi wonirde toon sen jeehi Tiwawon ko ni o wawi wonirde toon sen jeehi e layinaji ko ni o wawi wonirde ɗon ɗum sifa oɗon neɗɗo so joguima ɗum e l'islam tan ko sifa relation diplomatie mo ganduɗa kala neɗɗo omo andi haqqe mo foti tottede e no foti wurdede ha hay goto o ñamata haqqe mum hande Tiwawon ko ɓuuri hawnade e Tiwawon galleji ɗi no mbayi sertude e nder Tiwawon ni e ɓesgu Seydi Hadji Malick kala galle on wawi nadde ɗon sans sens interdit Tiwawon tan no sifori ni to wela o natata to wela o wonata ko wela o fewjota toon taw o alta o watta hen kulhuli kono ɗum ko ƴoyre makko ko moƴƴere makko ko nunɗal makko so yeehi Touba kadi hande e seigne Bass Abdou Khadir en e seigne Mountakha en no jaɓɓortomo ni eno wonirta toon ni ɗum ko yettere Allah no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi machallah hande sa daarimo a yiɗat wonde almudo sa daarimo a yiɗat wonde neɗɗo l'islam sa daarimo a welete wonde fuutanke saabu ɗen gueɗe foof nan e makko ko fuutanke ko almudo ko l'islamiyanke ɗen gueɗe foof noon ala ko daritamo ha jawamo hen a daritamo fuutankagal ngal ha jawamo a daritamo almudagal ngal ha jawamo a daritamo l'islam o ha jawamo ɗum noon ko yettere Allah no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi ko tawi jinnaɓe makko no gonno ko e ko tawnoɓe ko ala hen ko wayli haydara so wona ko ɓeydi moƴƴinde ko ɓeydi fewnirde ceerno Cheikh Oumar yo Allah yoɓe moƴƴere barke annabi sallllahu alayhi wa sallam eɗen gandi hande ko foti no Serigne Moustapha Sy responsable moral daira moustarsidine wol moustarsidat ɓiyi ko afo so jaaɓi rokkude ɗum neɗɗo jogomo tan eɗen gandi on neɗɗo wona neɗɗo simple saabu eɗen gandi Serigne Moustapha Sy hande to banggue niveau intellectuel to banggue gandal to banggue ngaalu ala ko neɗɗo wawi yeydemo ala ko neɗɗo wawi holludemo ha o haawe hen
kono so ƴetti ɓiyi ko mo ganduɗa ko afo makko mo ganduɗa yummakko ko si yettete bammakko ko si yettete so jaaɓi rokkude ɗum neɗɗo tan neɗɗo oɗon wona gandal homtirimo wona kaalis homtirimo wona daraja homtirimo ko yi e on neɗɗo ko neɗɗagal ko ɓuuri sadde ko imanité o yi e oɗon ceerno Cheikh Oumar yo Allah yoɓe moƴƴere barke annabi sallllahu alayhi wa sallam Alhaji Abou Ndiaye ko ɓeeɗo gardi e ceerno Cheikh Oumar Kane oɗo wiyete ko Mouhamadou Rasoul Thiaw woni koye Halwar TV fa tabarakallahu to sohna Safoura Makki Habibou Nourou Cheikh Oumar tanum Cheikh Oumar goto nan Amérique udditi chaîne YouTube ne wiye Halwar TV ko activité ji galle Cheikh Alhaji Oumar ɓurata hollirde to Djiby en gonu ɗo Mamage en kanko won toon animateur principal kadi ko jimawo annabi sallllahu alayhi wa sallam ko fanenajo hen ko noaksonnajo hen Guédiawaye ɓe jooɗi oɗo wiyete ko Cheikh Mara Ba fa tabarakallahu o ceerno Bocar Ba ceerno Harouna Ba a wattake mo présenté machallah musidɗo ma Alaji Cheikh kanko neɗɗo foof kanko nehi ɗum machallah koye makko garduɗen ceerno Cheikh Oumar ɓeeɗo ko yimɓe daraniɓe leñol ngol ɓeeɗo Djiby Amadou Issa Diop ko yimɓe tampanɓe leñol ngol ala ko woni haaju makko so wona leñol ngol yo ɓamto kadi hoto yaware wat e leñol ngol saɗa suivre stratégie makko saɗa suivre intervention ji makko fof ko yo l'islam yaaru yesso kono yo fuutangagal feññine hen yo Allah yommo moƴƴere barke annabi sallllahu alayhi wa sallam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal yettude Allah e julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam min calmini on moni kala inde muɗum e yettode mum emin gardina e calminali he Alhaji Abou Ndiaye musidɗo men giɗo leñol giɗo tijaniya giɗo almudagal neɗɗo moƴƴo tedduɗo Alhaji Abou Ndiaye min calminima ane wondiɓe ma fa tabarakallahu ñande keɓanmi message ma aɗa bismo kam e Dakar mboɗo aéroport mo Madrid mboɗo foti yaade to wiyete Lausanne to Suisse ngam waɗoyde toon conférence koye tourné gonnomi mi fiɓano artude joni kono noon waɗimi inspiré kadi softini kam e yidde arde e ngoɗo wuro teddungo Madina ngo gowmi ngo jotodirami e seremɓe e galleji seremɓe kono an ka goto e nder leñol ngol ka goto e nder tijaniya o ka goto e hatanteɓe jaale leñol ngol wadde so tawi a inviti kam ene jaranimi ni haytude lawolam mi ara mi renda e ma ñalawma weltare mo hay Madina Gounass najo goto heɓani ko ɓuuri ɗum woni ñalawma Dakar fa tabarakallahu musidɓe ɓe kaali délégation mo gardumi o ceerno Harouna Lowel Ba ko musidɗo ko giɗo konko e Ahmad Wat musidɓe min inniriɓe ambassadeur u Cheikh Seydi Ahmed Tijani kadi mboɗo sembina ɓe e lawol ngol ɓe goni ngol kamɓene ɓe cembinami ko yimɓe wurdaɓe moƴƴuɓe yoɗaɓe almudagal ceerno Cheikh Mara Ba kañumne kazalika min jaadi tourné Fouta min jaadi tourné e nder région ngaji he ko moƴƴo kañumne ko musidɗo ceerno Rasoul Thiaw ko miñiraɗo tedduɗo kañumne haali konngudi baɗɗo fayida no ceerno Hamidou waɗiri ɗum fa tabarakallahu présenté ni ceerno Hamidou kañumne ko musidɗo ko giɗo neɗɗo moƴƴo tedduɗo konngudi makko mbaɗi fayida mboɗo arde rijal oyo ko ɓiyam koye sécurité jam jeeya ko ceerno makko totti kammo rijal Seck mboɗo arde Mbaye Faye fa tabarakallahu min gari noon notade goto e leñol ngol Alhaji Abou min parcours ma ene marquimi no fewi darde ma ene marquimi hanki tan e nder auto he mboɗo holla ɓe interviewé mo mbaɗanɗa kam 2015 gallam Yoff hanki tan mboɗo holla mbo wasta taw yejjiti ɗum nana e téléphone am garɗa mbaɗanɗa kam interviewé e gallam Yoff ɗum ɓooyi ko 2015 e joni woni duuɓi seeɗa an a fota woyde yitere ma fota wojjude saabu won dañannoɓe Abou Ndiaye e leñol gongol
ɓe jaɓata hay mbubu juuro e mum. hande jabɗo e caliɗo fof a jouit rôle mawɗo e nder Madina Gounass, a jouit rôle mawɗo e nder communauté dental Daka. hande heewɓe na ɗo na mbaɗa communication koye pelema ndewi, wadde baɗɗo ko wayni mawnude ko wayni yaajje te moni fof ne andi ko communication jogui aduna o. Le monde actuel est un village planétaire. hande aduna ko galle goto, ko communication wawi wadde ko goɗɗum ko wona communication wawa wadde ɗum. kañum addata fitina e leydi, ko kañum deñnata leydi. wadde noon communication ko hunde mawde. so wiyama Daka Gounass, so wiyama Daka Gounass, haqqillaji fof jahata koye Alhaji Abou Ndiaye site Daka Gounass. a jouit rôle mawɗo, wadde baɗo noon on foti ko sembinede, on leñol fota jogade e mum arrière pensée. donte noon nul n'est parfait, hay goto timmani, kono Alhaji Abou an ka poɗɗo sembinede. min oɗo ñalawma so welima goo min weeli kam sappo, saabu andudema hooli an. nde wonno min mboɗo yiiɗi neɗɗo dariɗo katante, ɗum ceerno Harouna en ne mbawi seedadeɓe hen. hewɓe posé mi question ngaji somi yeehi caggal leydi e dente certuɗi, nane mboɗo haala ɗum nde mbaɗami interviewé, min mi yahani l'islam partout dans le monde, taw wona ɗaɓɓoyde jawdi nawimi toon. mi yeehi Amérique inde l'islam mi ɗaɓɓoyani toon jawdi, immigration nawanimi toon ko l'islam, conférence de Paris mi artu. mi yeehi Pakistan inde l'islam nde Paris mi artu. mi yeehi Washington, Afrique ala ɗo mi yahani e inde l'islam, goɗɗum nawanimi toon, nawanimi somade, nawanimi ɗannade, nawanimi immigration, nawimi ko joude rôle am e remde lowram e nder l'islam. somi pari mi ɓorno paɗam mi rutto. ko jimi ɗo e Madina Gounass ko e sunna annabi o sallallah alih w sallam, no garɗiri no yoɗiri ala ɗum jeyata ɗum e aduna he. hewɓe ne mbiya Makka walla min ala. Makka e hoore mum Madina ne jogui spécialité mo Makka ala. sa yeehi sa yeehi Makka rewɓe worɓe ne ndenda toon, kono ɗo Madina Gounass ɗum ala ga. wadde noon so tawi yimɓeɓe kollama ɗum e aduna he à travers Abou Ndiaye e outil de communication mbo jogui, o holli ɗum yimɓeɓe ha hande kala goɗɗo baɗɗo ene anda ɗo de Madina Gounass ko Abou Ndiaye holliri lawol ngol. te nabi sallah sallam wi ko man sanna sunnatan hasanatan, ɗum enen fof en janggui ɗum. wadde kala golluɗo hen tan Abou Ndiaye ne jogui hen quota, ene jogui hen quota. on noon foti ko sembinede. wadde Abou Ndiaye musidɗo ma, guiɗo ma, ɓi nene ma, frère ma ari ene woni sara ma, ene woni sara ma e banggueji foof noon, e banggueji foof. saabu wadde reconnaître golle ma joɗɗe e nder ngoɗo wuuro teddugo Madina Gounass. min koye ma nanmi khalifa tedduɗo mo Madina Gounass, wuuro teddugo ngo Madina Gounass. ɗum ko communication ma. hande kala deftuɗo hen tan an aɗa jogui hen quota, aɗa jogui hen baraji. ɗum ne sallah sallam haali ɗum. wadde noon a gullima golle tiɗɗe ɗe mayata majjata, kadi ka moƴƴo aɗa tini neɗɗo, aɗa waɗi reconnaissant malgré que ene gasa a halfinama ko heewi, ko ganduɗa neɗɗo no wawi fawde hen feɗenu mum wiya Abou Ndiaye de halfinano ɗum ɗo waɗi ɗum, halfinano ɗum ɗo waɗi ɗum, taw c'est quelque chose de concret ko fawete. kono change ani jikkuma, change ani gonal ma. nde nanmi galle o mi welti no ceerno Hamidou wini, goɗɗo wi noon hande kala mo ndenduɗa meccal ngal walla kala almudagal so ari ɗo ene jogui ɗo jippi. ɗum ne ko wallude, ɗum waɗi leñol dañde ɗum moyen, ɗum ko faaro leñol, ko ɓeydare leñol. wadde oɗo moyen yo Allah ɓeydu suturaji ɗi. kala perguitte dewnoɗo yo Allah mumto ha laaɓa, watta ɗum succès et réussite. nde wonno aduna la budda kañum e aduna gondi. kala ko ari e nder gurdam ma tan jaggu wonde ɗum ɗo ko ɓural. sa jagguiri ɗum ɓural tan a tampata, sa jagguiri ɗum ɓeydare tan hankkadi ko avancement tan caggal ala. wadde yo Allah ɓeydu sutura ma Alhaji Abou, Allah ɓeyde teddugal ma. min gari hankide min gummi Lausanne oɗo waktu koye avion, koye lana ndiwowo min goni, ala ko addi min sowona arde e ngoɗo wuuro teddugo. anniya amen ko arde somin gari, so Daka duwama min gara e ma. aɗa andi no woori ene jotodira. so wonano ɗum somin jippima e ngoɗo wuuro teddugo ko direct tan min mbaɗata, min gara galle ma, kadi ko ɗum min mbanno programme. kono noon haalpulareɓe ne mbiya worde wuuro ɓuuri worde jatigi.
worde jaatigui worde wuuro ɓuuri worde jaatigui eyyi wadde noon ko ɗum ko noon ya fif koye jaatigueɓe amen jeeyaɗa inchallah mawla caggal hande hanki woni no hecci hanki woni kono caggal hande fip wonde musidɗo ma ari tottodirowomo e junggo e banggueji foof nde wonno élément baɗo ni on sembinte mbiyanmi toujours ko lejji goɗɗi ɓe ɓurdi en kamɓe élément mabɓe ɓe mbaɗat ɗum ɓe mbaɗa ɗum couvrir ɓe gona yeeso caggal ha hay fayi goto watta kono enen leñol fulɓe ko ɗum tan woni muskila men moƴƴuɓe fof koye men gummi anduɓe koye men woliyaɓe seerenɓe kono leƴƴi goɗɗi kepti saabu holɗum loore men kono nak haasa assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe musidɓe on jettama on jarnama on ñaganama kadi Allah moƴƴere ha tengti kadi e Cheikh Oumar Kane mo ganduɗa ko koɗo amen tedduɗo minen so neɗɗo yiiɗi Alhaji Abou Ndiaye tan so yiiɗi hoto yidmin minen sa yiɗini min Alhaji Abou Ndiaye tan a gaynani min hunde foof nde wonno no mbiɗa ni ko waɗani jayniyankoɓe ko ɓe meeɗa dañde ɗum guila jayniyankagal fuɗɗi ne wiye Tidiane an en ndewi ɗo ala ko mbaɗani kono kanko fuɗɗi ñantude jayniyankoɓe ɗum ene laaɓi wona commentaire kadi somin mbiyama yomin kal amin mbawi haalden ko heewi kadi amin jettuma an Cheikh nde mbawɗa wadde oɗo message mo ganduɗa ma aduna o nan ɗum kadi so aduna o nani ɗum ene andi ko kalɗa ko gonga Alhaji Abou a wawa sifademo walla kalamo sa neɗɗo mo wawa wiide ala holko mbawɗa wiidemo hay hunde kala ko mbiɗamo toñama so tawi moƴƴere yiihi ha neɗɗo wawa salanade hay goto on sa wimo tan a toñimo ko ɗum Allah wannimo kanko wadde mbiyen en mbiyeten tan no mbiɗa ni ko enen poti darade sara makko cembinen mo ndenden e makko e kala haare nde wonno haare foof nde o haɓano o darima ɗo devant jaydiyankoɓe foof ene daari o wi jaydiyankoɓeɓe so tawi Allah ene lutti lubrude en ko luuɓi en ko jaydiyanke wonta tampu te on saaha ɓe gandi hay jaydiyanke wata tampani daka waɗino saaha sa ari oɗo galle a heƴata hen o yaltinat galle makko o yaltina rewɓe makko o yaltina haynene makko ayde o jippina jaydiyankoɓe galle o foof nde Daka Média uddita woni ko ganduɗa aduna o foof yejjitta ɗum billahi wallahi kalami ɗo ko so tawi ko fenade hoto mi yi janggo subaka kadi ko min wuuri ɗum kala neɗɗo moƴƴunoɗo e leñol ngol Abou Ndiaye bismimo ɗo kala moƴƴo gonnoɗo e leñol ngol Abou Ndiaye bismimo so wona mo dañani arde kono o bismimama ɗo goto foof ene andi ko wadda ɗo goto foof kadi o itti enveloppe o tottuma taw goɗɗo anda ko woni hen ko an tan hippitta enveloppe o ganda ko woni hen ɗum o teddiniri ɗum kala jaydiyanke ɗum noon Abou an hoto hul amin sarama so muusi min gondere ma so weeli min gondere ma so metti min gondere ma no mbiɗa ni ceerno worde wuuro kay ɓuuri worde jaatigi mum yo Allah dandu en e worde jaatigi men an ko jaam tan dañata kadi ɗum ɗo wonko Allah waɗiri ɗum ko woni yeeso ko ɓuuri kadi ko ɗo kalɗen ɗum onon ne on jettama oustaz min jarnimama an wonɗo dewduɗen ɗum en gartira hen ko heddi ko Cheikh Oumar Seydi Kane mbeɗa andi jinnaɗo ma gorko minen gurduno Agname Siwol ko neɗɗo jinnoɗo min kala subaka so fini o huɓɓat oto makko omo yaare duuɓi 49 nden o huɓɓat oto makko kanko dognanta hoore makko o ara haaldamal radio o salmina directeur amen Idy Gaye o salmina min o fuɗɗo hoodde ɗum ko kala subaka wallahi ɗum noon an so tawi a dañi ɗum annen ara handi hen saabu to jeeyɗa ɗo amin gandi ɗon kadi jeeyɗa koye laamotoɓe yimɓe ne gandi ɗum ɗum noon amin mbiya tan Allah jarama on jarama son jiɗani min Abou Ndiaye tan on jiiɗi min ɗum noon wadde minen min belti e oɗo ñalawma hande min omoni mi hewani haalde kono noon tawde on gari ɗo mi haalat saabu kalateɗo ko hooram mi haalnimo ñanden e téléphone mbimo min ko yimɓe ɗiɗo gandimi goɗɗo kamɓe lombi ɗum anni kam ko Idy Gaye anni kam ko Alhaji Abou Ndiaye ɓe mbawa wiidemi yo waɗ hunde mi salo kanko mo andi ɗum mbimi goɗɗo ko hammeli ko on ane Idy Gaye kuufi hamme alamo ponduɗon ɗum e aduna ko ɓe tan ganni kam kono goto foof goɗɗo ani de mboɗo jogui no mbawmi waddude e ma kono ɓeɗo ɗiɗo kala koɓe paweyam somiɗo wawimi waɗat somi wawami waɗat ɗum noon eɗen mbiya tan en jetti foof one kadi kañumne ko jarɗo jarnade ko jiɗɗo Alhaji Abou Ndiaye woni baro gengendi wallahi nde weeli nde muusi nde metti nde hamni fof omo dari ɗo heddi noon eɗen mbiya yo Allah junnu balɗe no mbiɗa ni ko média jari wallude ko média jari jingande saabu ko média wawi yaltinde ko watte ko foof ɗum noon an caggal hande no jiɗirɗa Abou Ndiaye ni amin caggal Abou Ndiaye e yiddema kala ko wi min ko fatema
jamma e ñalawma subaka e kikiɗe amin parani ɗum te ala ruttade caggal kanko mo andi komin kalata ko kadi ko gonga amen ko noon foti amen ɗum noon salli ala mouhammad oron jarnama ko mande ko 2015 gallam yoof omo arde musidɗo Ahmed Baro Ba ɓe gari galle ɓe mbaɗimi interviewé 2015 e joni waɗi duuɓi sappo e goho wadde somin gartiɗo hande 2026 ko jolfu mbiyata lu yagga degla gila nden noon emina jiiɗa sembindemo min jiiɗa wondikinademo min jiiɗa saaha sa fof o wiye min sara makko nde wonno mission mo waɗata o waɗani ɗum ko l'islam o foof sonno koko wuurdi tan walla ko galle makko wuurdi ɗum so joñinoma banggue makko mo wawi dañde hen o wuura gurdam belɗam gurdam deƴƴam ɗam ala fitna kono noon o yiiɗi koko julɓe foof naftori ko yiiɗi koko bandiraɓe gendiyankoɓe naftori o yiiɗi koko tijani o a tengte communauté Madina Gounass o liggima hen no fewi nde wonno moni foof banggue mo heedi o ko on banggue wawi wallude communauté mum eyyi no mbiɗani kadi ɗum min gandi ɗum par ce que emin ciifamo aduna ko galle goto minen emin ciifamo no fewi somin gandi ko heewi e Ceerno Ahmed Tijani min gandi ko heewi e Madina Gounass ko grâce à communication Alhaji Abou Ndiaye eyyi kadi heewiɓe o gollodiri wona intérêt makko fewde e mabɓe kono kamɓe intérêt mabɓe ɓe jii e makko saabu eɓe gandi ko communication wawi nawde golle mabɓe par ce que saɗa gollo te golle ma jaadani e communication golle ɗe jiyetake garɗata yooɗata e nder guite yimɓe mbawata huccandema wadde heewi konko e hoore makko sikki ko intérêt makko fewde e mabɓe kono ko kamɓe jogui intérêt fewde e makko e wadde noon Alhaji Abou Ndiaye min duwoto nde Allah sembintuma Allah ɓeyde suturama ya taw garal amen ɗo e galle ma ko ɓeydare e ɓamtare somin gummima ɗo min jiiɗi ko niveau o so tawi wonno ko 100 yaha 1000 inchallah te emin moƴƴini jortode wonno sallah sallam wi ko gueɗe ɗiɗi sa duyima hen Allah ruttata duwaw ma ɓe mbi holguel e holguel o wi nokkuma meeɗa wofde Allah e ɗemgal ngal a meeɗa wofrude Allah minen ziyara amen o faaɗi patgol so wonano ko invité min ɗo ko hande min joftoyat nde wonno min cuwa habrodirde yimɓe galleji amen kadi wonko heewi ko waɗɗi min to Dakar to eyyi so ziyara o so wonano ko invité min ko so duwama tan min deftata nder wuuro min duttoto min paya Dakar wadde noon o nokku faaɗiri min hayso min jiiɗi hay babaɓe yidde wofde Allah ɓe mbawa nokku o faaɗiriɓe eyyi ɗemɗe amen kadi o meeɗa wofrude ɗum Allah kongo Alhaji Abou Ndiaye wadde somin duyima tan Allah jaaboto te kadi ko sincérité min duworto nde wonno ko gonga min kalta komin gonɗinani eyyi mboɗo jogui musidɗo goto babiraɗo goto koye communication dillanno eɓe mbiyamo Ndiaylo Ndiaye ko TFM onno o meeɗi joɗade wi kom Cheikh Oumar ko kalɗa fof ko gonga mbimi ala an ko kalisam jiɗɗa ñamde sa wi ko kal o yaha o joguiɗo dépense lewru dépense uji ene jiidi yumma e baba on ko haali fof ko gonga mbimomi ha hol mbiɗen mboɗo jogui dépense lewru jiidi yumma o yaha o financement ñanden ɗo a noddiɗo rewɓeɓe a itti o foti no sabba million a financiɓe firti ko wadde dépense uji ma ne jiidi yumma e baba e wadde noon minenne min ala komin ɗamini e haalde tan pour haalde nde wonno wonɗo tolnotoɗa wonko jiɗata a haalta pour haalde kala ko kalɗa ko hunde gonɗum e ma wadde yo Allah sembinmo emin duwonomo kadi emin gandi garal amen ko ɓeydare ɗo makko hasa assalamu aleykum صراط الذين أنعمت عليهم نصر من الله فتح قريب إنا فتحنا لك فتحا مبين إنما على عسر يسرا إنما على عسر يسرا إذا فرغت فانصب إلى ربك اللهم إنا نسألك بفاتحة الفتح وبخاتمة الحسنى الختام اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك سيدنا محمد ورضا الأشياخ ورضا الوالدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته ربنا ولا تحملنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا سبحان ربك رب العزة ما يصفون